Kuuɗe Lilaaɓe suura 22 aya 30 yaaki suura 23 aya 1 yaaki 11. Bulus yeeso mawɓe Yahudanko'en. To, mawɗo sooji'en on e yiɗi anduki ko waɗi Yahudanko'en ngulloyi Bulus. Ngam non nde weeti o waɗi ɗum fifti Bulus, o noddi mawɓe ardiiɓe diina e kawtal mawɓe fuu ɓe kawrita. O waddi Bulus yeeso maɓɓe. Bulus suti kawtal mawɓe, wi'iɓe, bandiraaɓe am e ɓernde laaɓunde tokkirmi Allah daga arande haa warki hande. Sey Hananiya, mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, wi dariiɓe haade Bulus piya honduko maako. Sey Bulus wi'imo, an ma Allah fiyete, an munaafukiijo. A jooɗii ngam gaɗanaayam kiita dow dooka Attawra, amma an a yewi dooka ɗum, ngam a wi'i mi fiye. Dariiɓe haade maako mbi'imo, a huɗu mawɗo mawɓe ardiiɓe diina mo Allah suɓi? Bulus wi'iɓe, bandiraaɓe am, mi anda o mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, ngam aayaare wi'i, taa huɗu ardiiɗo lenyol. Nde Bulus anditi wonɓe nder kawtal ngal ɓe Sadusanko'en, woɓɓe nder maɓɓe bo ɓe Farisanko'en, o wi'i e sembe, bandiraaɓe am, min mi Farisankeejo, ɓii Farisanko'en, mi wulla dow kammunde nde ngoodumi dow ummaaki mayɓe. Nde o wi'i non, sey Farisanko'en e Sadusanko'en puɗɗi yeddotirki. Kawtal ngal sendi ɗiɗi, ngam Sadusanko'en mbi'i ummaaki mayɓe wala, malaa'ika'en ngala, ruhuuji ngala. Amma Farisanko'en e mbi'a, ɗum fuu tatum e ɗum woodi. Geddi ɓeydi ummaaki. Woɓɓe daga nder moodiɓɓe Attawra nder Farisanko'en dari, ummini geddi kalluɗi. Ɓe mbi'i, min gi'aayi goɗɗum kalluɗum ko neɗɗo o waɗi. Ɗum gaɗotooɗum, ruhu ko malaa'ikaajo meddi e maako. Geddi ɗin garti kalluɗi, haa mawɗo sooji'en on huli to Bulus ciccite. Ngam non o wi'i sooji'en maako, njahatetoya Bulus to yimɓe e sembe, ɓe njaaramo wuro sooji'en. Nder jemmaare nden, Joomiraawo wangi haade Bulus, wi'imo, taa hulu, non no andinirɗaa habaru am nder Urshalima, doole ngaɗa non nder gariiri Rooma. Mawɗo sooji'en on e yiɗi anduki ɗume dalila waɗi Yahudanko'en ngulloyi Bulus, waato e mo yiɗi anduki goonga haala kan. Ngam non nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo, aya 30 yaaki suura 23 aya 1 yaaki 5 wi'i, to, mawɗo sooji'en on e yiɗi anduki ko waɗi Yahudanko'en ngulloyi Bulus. Ngam non nde weeti o waɗi ɗum fifti Bulus, o noddi mawɓe ardiiɓe diina e kawtal mawɓe fuu ɓe kawrita. O waddi Bulus yeeso maɓɓe. Bulus suti kawtal mawɓe, wi'iɓe, bandiraaɓe am e ɓernde laaɓunde tokkirmi Allah daga arande haa warki hande. Sey Hananiya, mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, wi dariiɓe haade Bulus piya honduko maako. Sey Bulus wi'imo, an ma Allah fiyete, an munaafukiijo. A jooɗii ngam gaɗanaayam kiita dow dooka Attawra, amma an a yewi dooka ɗum, ngam a wi'i mi fiye. Dariiɓe haade maako mbi'imo, a huɗu mawɗo mawɓe ardiiɓe diina mo Allah suɓi? Bulus wi'iɓe, bandiraaɓe am, mi anda o mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, ngam aayaare wi'i, taa huɗu ardiiɗo lenyol. En nani ɗo, nde fini, sey mawɗo sooji'en on waɗi ɗum wurtinoyi Bulus, nden o noddi ardiiɓe diina e kawtal mawɓe Yahudanko'en fuu kawrita. Nde ɓe kawriti, sey mawɗo sooji'en on waddi Bulus yeeso maɓɓe. Nde Bulus suti kawtal mawɓe ɓen, o wi'iɓe, bandiraaɓe am e ɓernde laaɓunde tokkirmi Allah daga arande haa warki hande. Gaɗa Bulus wi'i ɗum, en nani, sey Hananiya, mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, umri dariiɓe haade Bulus piya honduko maako. Taariha holli Hananiya o neɗɗo kalluɗo. Lallay ɗum tabbitinani en e halleende maako. Ngam Bulus fuɗɗi metuki wonɗon, diga ma o timminaayi ko o wi'ata, sey o umri ɗum fiya Bulus to honduko. Ɗum e holla o taƴani Bulus kiita, diga ma o nanaayi ɗume woni laifi Bulus. Ngam non o yewi dooka Attawra. Ngam Attawra wi'i, ɗum taƴanta neɗɗo kiita, sey e ceedu'en ɗiɗo ko tato.
to en jangi nder attawra deftere tokkitaaki alkawal suura 14 aya 15 en nanay ɗum. Nde ɗum fii Bulus, sey Bulus huɗi Hananiya wi'i, amma Allah fiyete an munafikiijo, a jooɗi a waɗanayam kiita dow attawra, amma an e hoore maɗa a yawi doka attawra ɗum, ngam a umri ɗum fiyayam daga ɗum taƴanayiyam kiita. Aya 4 dariiɓe haade maako mbi'imo, a huɗu mawɗo mawɓe ardiiɓe diina mo Allah suɓi? Bulus wi'iɓe, bandiraaɓe am, mi anda o mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, ngam ayaare wi'i, ta huɗu ardiiɗo lenyol. En nani, sey dariiɓe haade Bulus mbi'imo, a huɗu mawɗo mawɓe ardiiɓe diina mo Allah suɓi? Sey Bulus nooti wi'iɓe, kanum anda o mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, nda o huɗayimo, ngam ayaare wi'i, ta huɗu ardiiɗo lenyol. To en jangi nder attawra deftere wurtaaki suura 22 aya 28 en nanay ko Allah wi'i dow ɗum. Ngam non Allah joomiraawo ekkitina en ɗo no ardiiɗo meɗen halliri fuu haana kuɗen mo, sey ni gaɗanen mo do'aare ngam Allah walla mo o faama ko o waɗata kalluɗum o mo'ina laawol maako. Ngam non bandiraaɓe am, to en kuɗa ardiiɓe meɗen ɗum fii kalluɗum e karminiiɗum. Aya 9 wi'i, nde Bulus anditi wonɓe nder kawtal ngal ɓe Sadusanko'en, woɓɓe nder maɓɓe bo ɓe Farisanko'en, o wi'i e sembe, bandiraaɓe am, min mi Farisankeejo, ɓii Farisanko'en, mi wulla dow kammunde nde ngoodumi dow ummaaki mayɓe. Nde o wi'i non, sey Farisanko'en e Sadusanko'en puɗɗi yeddotirki. Kawtal ngal sendi ɗiɗi, ngam Sadusanko'en mbi'i ummaaki mayɓe wala, malaa'ika'en ngala, ruhuuji ngala, amma Farisanko'en e mbi'a ɗum fuu tatum e ɗum woodi. Geddi ɓeydi ummaaki. Woɓɓe daga nder moodiɓɓe attawra nder Farisanko'en dari ummini geddi kalluɗi, ɓe mbi'i, min gi'aayi goɗɗum kalluɗum ko neɗɗo o waɗi, ɗum gaɗotoɗum ruhu ko malaa'ikaajo meddi e maako. Geddi ɗin garti kalluɗi, haa mawɗo sooji'en on huli to Bulus ciccite. Ngam non o wi'i sooji'en maako, njahatetoya Bulus to yimɓe e sembe, ɓe njaaramo wuro sooji'en. En nani ɗo, nde Bulus wi'i no wulla dow kammunde nde woodi dow ummaaki mayɓe nyalnde darngal, sey geddi nawɗi ummi hakkunde Farisanko'en e Sadusanko'en. Ngam ɗariika Sadusanko'en e mbi'a, wala ummaaki mayɓe nyalnde darngal, wala malaa'ika'en, nden wala ruhu. Amma ɗariika Farisanko'en e mbi'a, e woodi malaa'ika'en, mayɓe bo ummota nyalnde darngal ngam kiita, nden e woodi ruhu. E non kawtal ardiiɓe Yahudanko'en alika Bulus ngaɗi ka yeddotirki hakkunde maɓɓe. Aya 10 wi'i, geddi ɗin garti kalluɗi, haa mawɗo sooji'en on huli to Bulus ciccite. Ngam non o wi'i sooji'en maako, njahatetoya Bulus to yimɓe e sembe, ɓe njaaramo wuro sooji'en. En nani, mawɗo sooji'en on nde yi geddi kalluɗi ummake hakkunde kawtal mawɓe Yahudanko'en, sey o waɗi sooji'en maako tetoya Bulus ngam to ɓe kalkamo. Aya 11 wi'i, nder jemmaare nden Joomiraawo wangi haade Bulus, wi'imo, ta hulu, non no andinirɗa habaru am nder Urshalima, dole ngaɗa non nder gariiri Rooma. Ɗo Allah Joomiraawo e sembiɗina Bulus to hula, ngam non no o andinirmo yeeso yimɓe to Urshalima, non o andinirtamo nder gariiri Rooma. Ngam non to o hula, Joomiraawo e wondi e maako. Ɗo e ekkitina en, to en darake dow goonga ngam Allah, Allah Joomiraawo wonday e meɗen.